bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe nonon ɗumen ha gartuɗen ɗo hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men émission Sénégal men bandiraɓe miɗen mbiya yon ɓuur wawde wadde abonné e Vindere TV mbaɗon partagé mbaɗon like e gueɗe ɗe nde tawno ko ɗum woni ko wawi rokkude chaîne o doole Vindere TV noon e seenuji goɗɗi ɗi gona kanko ko wona ɗum bandiraɓe jiɗɗen arde koye duko ngo ganduɗa ene woni rogere kangaɗo ɗiggata yuppetake walla uni ƴulɓe ɗiggi ɓawla ɗiggani ɓawla woni dossier Azer mo ganduɗa hakkude ceerno Alassane Sall e wonɓe Azer ha hande ronkama ngoɗo duko yongo laaɓ en keɗima conférence de presse aji kewɗi ɗi ganduɗa mone mabɓe kala waɗi ɗum te kala hen kalɗo mbiya a oɗo de ko oɗo jeeyi gonga kono noon yimɓe ɗiɗo mbawa jeyde gonga gonga goto tan jeeyata ɗum ɓe mbi soko tawi gonga majji e leegal walla majji e galle guila subaka ene yiile ha nangue muti yiitaka ko kilifa juumi kono miskino pamara dole so juumi tan joni joni manan rokke fenade mum en daari conférence de presse battidiɗo omo ganduɗa ceerno Alassane Sall waɗi ɗum e conférence ji goɗɗi en gartata e conférence uji mabɓe heyni nde tawno kala mabɓe kalɗo mbiyata kañum woni gonga ɗum kam ko jikku Sénégal naɓe ko jikku politicien ji Sénégal naɓe kala kalɗo ko kañum woni annabi o heddiɓe fof gonani kono dossier Azer fodde wonde 37 milliards état o ene foti wawde ɗum laɓɓinde ɗeɗo gueɗe ene poti yettade assemblée nationale ɓe mbaɗa créé commission d' enquête ande moni foof nene tuuma goɗɗo o moni fof nene wiya goɗɗo o ɗum ɗo ko falji ko an ɗum ɗo ko an ɗum ɗo ko an il est temps Sénégal naɓe ko kañumen jeeyi oɗo 37 milliards kalateɗo Sénégal naɓe kala ko woni ɗo henna e ngaalu ko ngaalu ɓiɓɓe leydi ndi wadde soko tawi ene waɗi yimɓe ene luurodiri hen ene tuumodiri hen moni fof ne wiya ko an bonni ɗum ko an waɗi ɗum ko an waɗi ɗum eɗen poti wawde jogade organe mo ganduɗa ene foti wawde laɓɓinde ɗum ha laaɓa ceer laaɓa e haqqillaji yimɓeɓe soko tawi ko ɓeɗo wonɓe ɗo arɓe ɗo joni ko ɓeɗo manam mbaɗi moojere nde ande ko ɓeɗo mbaɗi moojere nde yimɓe mbiyaɓe malab ko woni yeeso daɗani guiti so tawi moojere nde ko ɓennuɓe mbaɗi moojere nde yimɓe mbiyaɓe malab haɗo on mbaɗi moojere on majjini ko waydani alay saago gartiron alay saago état o daro wona en oppa tan ni yimɓe ne mbaɗa conférence de presse ene tampini yimɓe de jamma e ñalawma kala e mabɓe kalɗo mbiya kañum woni gonga kañum woni e gonga kono enen alay saago cugnoɗen e won source uji ɗi ganduɗa wonɗo ƴettuɗen ɗumen bandiraɓe oɗo 37 milliards kaleteɗo duketeɗo ene ronka yo gonga yaltu haɓe mbaɗen tan luuke yo gonga majju pindo e mabɓe foof waɗa organisé conférence de presse e won kabaruji ɗi keɓɗen kalanten bandiraɓe tan ko satunde kalis o waɗa viré ngaalu ngu satunde waɗa viré somo wonen ɗo kono en gaña tardude min namdalam woni e nder ɗiɗo wirmaji baɗaɗi e on saaha hol gonɗo directeur général Azer min ɗum wonata namdalam taw kono sako tawi a ƴeewi haade virmaji ɗi mbaɗa ko le 14 juin 2024 ha le 20 juin 2024 biteɗo Jean Michel gardiɗo hande o ƴetti fonction ko le 11 juillet 2024 bandiraɓe so seede ala haqqille rewe eɗen poti miijade ɗiɗo virmaji holmo ɗi gaari e saaha muɗum soko tawi en tugnima e nde Jean Michel nomande e nde o ƴetti service nde ɗiɗo virmaji poti hawrude ko directeur général manam mo ganduɗa on Macky Sall waɗi ɗon kono ɗum fof e waade noon caggal taare yirillo waɗi sippire ɓoosaji ko joɓɓi dawaɗi ronkama yo andu hol hen liɓɗo ɗum ɗo ko état o foti ɓamde hen part de responsabilité muɗum fawa ɗum e lawol ha laaɓa
wona haɓe keɓi ɗo tan balɗe ɗiɗe tati fof ɓe mbaɗa conférence de presse moni fof ene tuuma goɗɗo o ɓe mbaɗa luuke yo gonga majju ko ni tan watte ha ngaalu leydi Sénégal berja no ɓe gowi wadde ni guila 1960 femde joni no wowi waɗede ni to banggue 37 milliards à zéro alay sago yimɓeɓe micco hen alay sago état o micco hen ƴeewa sahrde versement ji ɗi mbattende e on saaha hol gonnoɗo gardiɗo AGER caggal ko le 14 juin 2024 ha le 20 juin 2024 ko ɗo virement ji ɗi mbaɗa hol gonnoɗo directeur général ɗum koy c'est facile à régler c'est facile goɗɗum ko wona ɗum enen en cuwata o weltade en cuwata o weltanade o état gonɗo ɗo aha koy sabu ko taxno yimɓe dirde ko taxno yimɓe yeyde pittali munen yeyde ngaluji munen yeyde sahaji munen mbi par la force régime goɗɗo ɗo ummoko par la force régime goɗɗo ara waɗa corrigé leydi ndi ene jeeno hen justice holko saabi gila ɓeɗo jooɗi ha ɗo ɗo yarete ko faati e ɗiɗo wargoji bannoɗi ɗo hay goto wawa andude hol baɗɗo yimɓeɓe beltaki saabu yimɓe haade président de la république wiide yo yimɓe kawrit yo yimɓe beldu yimɓe tikkodirani taw tikkodiral so wonde ɗo e leydi he woni ɗo ko won fitinaji bannoɗi waɗi mayɓe waɗi boniraɓe waɗi gañiɓe andama mayɓe andama gañiɓe andama boniraɓe gañɓe ɓe warɓe ɓe ko holɓen ɗum woni ko ronka andede ko ɓooyani en nani Oumar Youm ko haali ko par ce que kanko ko maayi ko foof wona haydara o fondat ɗum koye Zilesen France toon hay goto gañaki hay goto mayani ha omo wiyani haɓene e koyɗe nawde oɗo régime lawol donc firti ko maayi ko pop ɓe pawi ɗum e ɓeɗo en ganda ko kamɓe wonnoɓe ɗo ɓe en ganda ko ɓe wonɓe ɗo ɓe kala ko wawi wonde ko justice wawi laɓɓinde justice wawi wallude yimɓe ha ande baraɗo o hol barɗo ɗum bonnanaɗo o hol bonnanɗo ɗum lebtaɗo o hol leptuɗo ɗum kadi wawa wonde yo on mbi yimɓe yo on mbi yimɓe so tawi on gari kala ñamɗo ngaalu leydi ndi koko jaggete koko yoɓata koko fawete e lawol jooɗo ɗon oɗon mbaabi juuɗe caggal belade dogde fo doga sabu hande wattidi yaltude leydi ndi ko Serigne Bassirou Gueye te yimɓe fo ne gandi no jungo makko modiri e histoire bannoɗo ko faati e dossier Sonko e Adji Sarr kanko wonno procureur e on saaha e nder dossier o nanni hen ni hay photo ji pornographie yidde yo dossier o yo ɓuuri jiiɓade on kay fotani yaltude leydi ndi oɗon tuumi Mamoudou Diallo 94 milliards on kay fotani yaltude leydi ndi Mame Mbaye Niang on kay fotani yaltude leydi ndi Doudou Ka en ɓe kay fotani yaltude leydi ndi kono oɗon mbaabi juuɗe mon caggal biyaɗo ni foof wiye coret yalta leydi ndi ƴeewon ɓe ganduɗa cikkuɗon min pour min mi ronkade famde on mbawa nangude Farba en nangon Tahirou Sarr en mbaɗon ɗumen e kaso par ce que kon tumɓe ɗumen won ngaalu ñaami won ngaalu leydi ndi bonni tawa ɓe ganduɗa kañumen koɗen ko tuuma hono nde ɗon tuumam oɗon tuumamuya oɗon goppa ɗumen ene jaa kala jaltunoɗo leydi ndi ene foti wawde yaltude leydi ndi ha heddi Serigne Bassirou Gueye yimɓe fof ne gandi ɗum yimɓe fof ne gandi kanko wonno procureur yimɓe fof ne gandi holko waɗi e oɗo dossier wadde omo jogui hen part de responsabilité o fotano yaade soko tawi jiɗɗo yaade fo yahat kala tuumaɗo jiɗɗo yaade fo yahat gacce Farba en jalta jaaha hajuji munen ɓe jaaha beeli maga
ɓe jaaha parawol liggoyo liggiyaji munen injustice wasa continude leydi ndi yimɓeɓe gaddirno régime oɗo ko injustice gonnoɗo ɗo henno yimɓe mayɓe ɓe ene foti andede barɗo ɗumen ɗum ko laawol kono en mbawa wonde ɗo guila 1960 yimɓe yo mbaɗa tan oppe ɓenna jawdi leydi yo bonne tan oppe ɓenna wooda mana mataw yummum Farba yoɗani ɓe goni ɓe yimiraɗ mumen joɗani ɓe quoi Farba en Ɗahiru Sarr en ɓe goni ɓe yimiraɗ mumen joɗani ɓe kono so rewi lawol hande won yaaɓe ne jalti leydi ndi poti ko jaggede hande won wonɓe ɗo henna e leydi ndi tuma muyaji pawiɗe dow munen ɗi hande ene ponno hande tawa noddama oɗon gandi mboɗo andi enen fof eɗen gandi ɓen ɗo won yimɓe wonɓe ɗo hen oɗon gandi aɗa andi ministre kaari aɗa andi ministre kaari an aɗa andi mboɗo andi goɗɗo ne andi ɓen mbawa woppede ene mbaɗa tamba mbalu e nder leydi ɓen mbawa woppede ene mbaɗa ko weeli ɗumen ene jaaha ko weeli ɗumen ene jara ndiyam munen ɓuɓɗam ene ñaama tew munen wiye Farba en yo gon kaso walla yummum Farba wonde ko yoɗani kalne min so tawi tan ko potal ko pays de droit moni fof yo heɓ fodde mum kala tuumaɗo foti ko noddede yimɓe mbawa joɗade ha ɗo e saaha won tuumaɓe bonande ngaalu leydi ndi en ɗo jooɗi en jirlo wallahi oɗon gandi wallahi oɗon gandi an aɗa andi yimɓe yo goppu cakaneri état o yoppu cakaneri ɗum ɓuuri jojjude ɗum ɓuuri jojjude yo mbattu hakkillaji eko watte ko yo mbattu hakkillaji e ɓeɗo ɓe ganduɗa nanɗo e leydi ndi biyani ni fof waɗa feere waɗa coret doga ɗum gop Farba jalta haadi ko noon gop Farba jalta ɓe ƴeewa les géomètres yimɓe pecce leydi ndi moni fof heɓa moni fof métre uji mum ɗiɗi wiya ɗum ɗo woni arsugo ma e leydi ndi ndema sa yiɗi jeeya sa yeehi ɗannuɗa haadi ko noon laamu waɗira ko ene heeda hakkude sayeɓe joom doole en e famarɓe doole ene altono yimɓeɓe ngaalu munen kono min de e yiyandam haqqillam dabɓo soko tawi tan ko ni Farba en jarani gona kaso yoɓe jaltu tan so beelama ɓe jaaha simis won wonɓe ɗo ene hande potani wonde boowal yimɓe fof ɗe gandi saabu ko bonni ko e ngaalu leydi ndi neɗɗo wawa haalandema won hen no ɓuttiɗi ha goto wawa haalde won hen no pooƴi ha goto wawa haalde one goppe cakaneri muno état o yoppu cakaneri muno eyyi yoppu cakaneri mabɓe o yo Allah wallu yo Allah ɓeydu sutura e surare yo Allah jagganɓe renaɓe renanaɓe yo Allah walluɓe ɓe daña peeje no ɓamtiri leydi ndi saabu kala ko ɓamti e leydi ndi ko enen famraɓe doole ɓe enen naftorto kala ko bone leydi ndi ko enen miskineɓe enen pinan ɗum kadi hande enen fof enen paami leydi ndi ne satti pour dire vrai leydi ndi ne satti ene satti e liggotoɓe saka noon ɓe ganduɗa ko joni no ene mbaɗa gaytogo muy dox monsieur le président de la république hamin jiiɗi justice waɗa e leydi ndi kala ko neɗɗo bonnuno yo ar haala yo lawol fawe dow muɗum kala ko neɗɗo ardinano ene tuuma bonande yo lawol ara fawe e dow muɗum ɗum tan woni ko waɗa ko waɗɗi ɗum tan woni ko waɗɗi kala ko waɗa ko wona ɗum gonga ala hen so tawi tan yimɓe ne goppe ne jaaha mbiyaɗ ni fof ɓama vol yaha lawol muɗum Farba en yo goppe keeɓa galleji mumen jooɗo en ñam tew mumen kala mo larti guine so ari ɓe daka ɗum temdere ni foti ha ni foti yo ɓe coke tan keeɓa nder kaso tan jooɗo manan taw woɓɓe mana ene jooɗi manan en tuuma bonandeji bonɗi holto fawi holto fawi wona lawol Allah jarama on jarama Vindira TV monde en miniature ha yesso ko lawol